Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe Jengol Plaku TV misilminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu nderrawo moɗon Adamou Haruna. Hande bo en lortake dow tindinoje meɗen dede ko larani application ji fere fere. Application je min gaddani hande ɗo ɗum application dede tilimgel sosai ngel ɗuɗɓe mi andi maran haaje maggel. Woɓɓe nder meɗen noon a tawa téléphone muɗum ha babal ɓeddugo volume ɗo mari probléme ko a tawa ɗum wonnake warta o fota o ɓedda volume o fota o ɗusta e ɗum dari ha babal gotal tan dede ɗuɗɓe nder meɗen ɗon guida ɓe sadirmaji to application ɗo ngel wallititte to volume babal ɓeddugo volume téléphone maɗa wonnake ni a naftira ɓe application may ɗo na sey to a ɓiɗɗi babal sera ɗo ni nder application ɗo a nastan tan jotta kam a ɓedda volume may dede no marɗa haaji a ɗusta volume may e nonnoon ɓen ɓe téléphone ji mumen yake feere ko a wara nasta ko gimol an kam ni audio ko waso ko nandi ɓe majum ko vidéo sey a tawa volume magol famɗi o ane a nanta dede ko ɓe mbiyata amari haaji an bo volume may ɗo a nana ɗum waɗa sosai a ɓedda volume may ɗo en andi ɓurna fo volume téléphone ɗo ha temere haaɗi diga go'o ha yago sappo nogas ha temere to amma application ɗo a wawan a ɓedda volume may ɗum ɗo yaha ha dede temere be capan jeego mi tammi ɗum application tilim ɗum dede ɗum wallitoto ɗuɗɓe dede ɓe maranɓe haaji ɓeddugo volume ha téléphone ji mumen ngam may ɗo mbatane min hakkilo gi on dede ɗum application may ɗo no ngel installirta e dede no ngel naftirta e ko nandi be majum. Amma hedde ko may ɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonayi fuu ta gijjite warugo less ragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on daari alama kungel feere wari banta alama lenguru sey on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on daari ko garti han konta toon sey gar on mema ngel dow to ɗo on hokkata on dede kala nde min gerɓi vidéo kesol fuu on daragol be koyɗum nonnoon tan gijjite warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gi ngel garti amblé ɗo on hollata dede vidéo may ɗo ngol fottani on ta gijjite warugo ha less babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gata waddunogon vidéo ji tilimɗi nonnoon miɗo toro on ta gejjite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partagé ɗo on partage lien vidéo may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Nonnoon min ɗo ɓedda hokkugol muñal ha jotta on giyan balɗe ɗo ɓawo ɗo min mbayri wurtako ha vidéo ji may ɗo banta mbowunoɗon yanayi dede saɗirmaji kugal may ɗo ha min keɓa min gurto ban ha vidéo ji may ɗo banta noon mbowunoɗon ɗo min ɗo mara saɗirma dow majum sosai dalila may bo min tawi hanayi min necca on min ngala gaddana on vidéo ji e dalila may waɗi min mbiya cuwa min gara ko waddonoy on bandima hedde komin keɓa min régla dede probléme a gayaman ɗo saɗirma ɗo min guidata ha waddonoy gon vidéo ji dede banta mbowunoɗon ngam ɗuɗɓe nder moɗo ɗo sinka ɗo jam to noy min mbayri larugo on ɗon ɓurto vidéo ji may ko nandi be majum ngam may ɗo ni min tammo onon kam komin gaddanta on ɓurɗon marugo haaje. Arande ma noon to en gari se en nasna nder Play Store ha en ndiyan télécharge application mai mi tammi mo fu andi Play Store ɓawa to nasni nder Play Store a wara babal windugo ɗo se a winda dede max volume booster nda inde man ɗo min bindani on sera ɗo on tabbitin on bindi exactement banta on daari min bindi ɗo exactement banta on daari min bindi ɗo se on gara recherche ɓawa to on gaɗi recherche ɗo ɗum waddona on application ji may feere feere daɗɗi amma on tabbitina on gaɗi on télécharge je deuxiéme ɗo mi tammi on daari nda je deuxiéme ɗo accu a mema dow majum heɓa ɗum maɓɓito bo ɗum daron mi tammi on daari nda dede logo may ɗo on wayi nda inde may ɗo mi tammi on daari application may no ɗum wayi déjà min mi arti mi installe téléphone e application may ɗo ha téléphone am mi télécharge ngel sey mi wara mi mema ha dow ouvre ɗo tan an bo se a installe application may ɓawa to a installe application may ɗo se a wara a mema ha dow alama ouvre ɗo banni ɓawa to a memi dow ouvre ɗum maɓɓitante banni amma an to arande maɗa maɓɓutugo application ma ɗon hokkete dede a waɗa autorisation a laari min déjà no ɗum waddani am ɗum hokkete a waɗa autorisation a autorisa dede application ma ɗo heɓa ngel fuɗɗa huugo ɗum waddante bawel ha less ɗo a yiyan débit a mema dow débit man ɗo nden ɗum waddunima dede ha ɗo ngam ko waɗi min déjà mi artino mi maɓɓiti application ma kanjum waɗi ɗum waddani am banni to misalu jotta on daari nda ɗo ha ngel woni ɗo to jotta wala volume ko seɗɗa jotta to mi wartay no ngel dede ha babal deuxiéme ɗo mi tammi on daari ndaɗo ɗo jotta to mi wartayno ɗum banni ɗo on daari kuje ɗo sañjake on daari babal volume may ɗo kunga ɗo sendi ngal dinga wayliti mi tammi on daari jotta to mi wartayno ɗum ha dow alama sang ɗo bo accu giya ha mi warta ɗum dow alama sang ɗo ɗo ɗum publicité ɓe gaddani en sey mi wartiri ɗum dow sang sey mi waɗa ok banni a laari déjà ɗum heewi ha sang ɗo on dede volume normal je téléphone may kam mi tammi on fami ha sang jotta mi wala kuje ɗo audio ko hunde feere da mi maɓɓitino audio may ɗo da on nani dede kuje ɗo on nani dede sembe volume may ɗo ne ɗum beddorto amma mi wala audio dede je mi hani mi waɗa ha mi wanna on paamon to jotta en daari ɗo on dede volume may ko volume téléphone maɗa wonnake no babal eddugo volume seragal jungo maɗa ñamo ɗo e ko nandi be majum to a wari ɗo a naftiran ɓe ɗo a dinga a ɓedda volume a warta ɗum sang a warta ɗum kuje ɗo ko nandi be majum to a yiɗi bo a wartay ɗum nda ɗo less ɗo nda 130 mi tammi on daari 130 jotta to a mari ha jawa mi wara mema dow 130 a laari ne memi 130 ngel ɗo nda ngel ɗo renforcé ɗo a laari ngel ɓeddake seɗɗa to mi wartayno ɗum jotta ha dow 160 nda 160 ɗo jotta to mi wartayno ɗum dow 160 ɗo mi itta ɗo ɗum publicité ɓe gaddani en toujours
mi tammi on daari ɗum ɓeddi weddago jotta jinde mi warti ɗum 160 may ɗo jotta mi wawan mi warta ɗum dow max ɗo on dernier mi tammi a laari mi warta ɗum dow max ɗo banni to mi memi dow max ɗo mi tammi a laari kanjum ɓurdi hay jotta kanjum ragari a laari sene gatadi sene ga heewi mi tammi on daari to ɗo a waɗan a nanan volume téléphone maɗa ɓeddake sosai deidai ɓen téléphone ji mumen volume mai famdi ko a heɗi to ko wasu ko ɗum audio feere a tawa volume majum famdi ko vidéo to ɗon lawol koygol ngol a tokkata a waɗa to a wartiri ɗum dow max ɗo ko dow 160 ɗo ni to a yiɗi wurta tan yaha nastu deidai ko marta haaje nastugo fu to ɗum YouTube to ɗum WhatsApp ke ha ton kettota audio mai ɗo to ɗum deidai mai kuje ɗo play music e ko nandi be majum ton ko jaɗama ɓoftuɗa fu a nanai volume mai ɗo ɗum waɗanma deidai no marɗa haaje ɗo on deidai tinnore famarde e application ɗum min gaɗi min mbiya cuwa min gaddana en mi tammi application mai ɗo ɗum wallitoto ɗuɗɓe non ha jotta mi ɓedda to rago on deidai to gaɗi on daara vidéo ji amin on daari deidai ɓe gaddi publicité ni kabde daare publicité man ɗo sey to ɗum timmi nden inchallah ɗon ha arande vidéo mai ko ha caka majum ko ha ragare hangi ɗum publicité mai fu acce ɗum sey to ɗum salake nden deidai sey to ɗum salake nden nan continue on laarugo vidéo mai ɗo mi tammi ɓurna application ji fu to on nasti yake feere ko application ngel mai ngel nastuɗon joni mi tammi to on daari to mi waɗi to mi nasti yake feere ɓe ɗon gaɗa mi tammi on daari mi memi ɗo ɗum publicité ɓe gaddanta yam ko waɗi publicité mai ɗo hamɓe ɓe ɗo mara deidai avantage ha publicité mai ɗo ɗum himɓe on ɗo kokka ɓe publicité mai ɗo to himɓe kokki ɓe publicité mai ɗo ɓe ɗo keɓa deidai huure feere ha majum dalila mai minon bo société google minon bo ɓilani min publicité ha dow vidéo ji amin ngam mai ɗon min toroto on kabde gaɗe ko laarugo publicité mai heɓa minon ma mi mara avantage ha majum deidai no ɗum famdiri fu mi tammi ɗum wallitoto ngam mai ɗo on jarama sakiraɓe ta gajjita e waɗugo like e on partage vidéo mai ɗo nonon ta gejjita e waɗugo commentary ɓawa ɗo min ɗon dara deidai commentary ji moɗon ɗon ɗuuɗa ngam mai ɗo min ɗon getta on Allah barkidin Allah accuɗu en on jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna sey to en porti ha vidéo tammingol warugo yeeso. Wassalamu alaikum.